susta ide danejo taw hakkile maɓɓe fof ɓe wi ɗum annike. Con. Đúng rồi à? Đúng rồi ở đây chẳng? Con tôi buồn rồi đã. Anh anh, ini tunggu ya. Con tôi buồn rồi đã. Mene mendak iti mana meronki. Ay sa tumiyandi ko. Ilahi ko. Quando o telefone não me manda, quando uma. Sana dami to. Dumbuya. Ama binime, aani nime. Miyandi dun na fok ko mi suma hande ko yone do. Ay sa tumiyar suma fitan laktan. O faya e fe bianga tu bankala. Ay tumi tu bana ma parce que ida andi. Wali erreur gi bu. Anima ya ora fusa wadala fi Allah ya fana ay ya fanike mo ya fanike Allah mi ya fanike mo ko dayre wadirda dum fodi piji ko dayre selu don kono ko honto wonno da men dabbiti ma men geri men nyoddi ala ko men gerali ko to ma akkino dana hida andi mo yiduma ani de horema afalama men hari fetinde nder rusu Dumbuya nene ndiyan si hibbi dan nokkota. Reedugol na ay ma fuɗɗi hina e ma hatta. Mais ko hanko no metti sifaade. Min ko piyo ngotum pet mi mari ko mi lamdo. Hiɗa andi reedindo maw? Na wandi reedindo na ko yungo makko mi wala ma hanno raɗo reedanmo ko yahata 2 semaines ko yaasi mi wala. Mi ala nyam. Miswanda ko fe manu fokku lanni ko ɗum si goɗɗo wi on hey yeɗɗite worɓe ɓen hande ko haaju maɓɓe ɓe an tanke ko weli foti on ɓe wolante haalaji weli mais ñande probléme naati hakkunde mo wo ko ɗon andata ko hombo woni hon gorko fof no yiɗi jewo haylotoɗo yahowo wona han 4 heures waala siɗi ar kono gorko goto jombata jewo haylotoɗo gorko goto jombata jiwo fiimo gorko goto jombata jiwo yarowo ko gonga ko no woni simi haalanino ma a sikkay ko ngayno min mi añama hande ko a kom nene goto ko mi duwaɗo ma teddimo joni luttika koto ma tawata en kono min mi yewtino min sotomi gonniyam mi filnima ala ko mi waɗaɗo mi haldide min ɗon fof koko feƴƴi si goɗɗum woni e rétroviseur accu ɗum ɗon ɓaawo ɗum ɗon ko ɓaawo mbi hande ka wonɗen ɗo en fuɗɗitotoni à zéro ndaren ko woni mi yafanike mo mi yaafike yaye fayde sele ɗon ɗo joni ko no watta hande kadi wona fiima andarata ko fi o wonɗo ka nder reedu maɗo o ɗo ko innocent o ɗo fusso anda fusso o waɗa ko fi on ɗon data mi haalni ko to ma s'il faut yo piye yo yenne kono taw raɗo ma ala ka yaha ɗo anduɗa ko ɗo woni kama min ɗo ko a toujours bienvenu ñande arɗa o ka bienvenu ɗo ka kamaɗo wallahi woni iyo ani minima ya wala mali ko jonata ma ka right kono ɗum ɗo watta ɗo gasa ko ma non ko sak ma on ni ka ara e wondi ha e wondi tigi tigi on a wela alla delo de min ko ba arda mari mbubi seeda min ko dum mi jokkirto donc du coup c'est ton affaire kiji ma digni mi soki to ja sambran ko ngani sawa joda darade do ha nyande leer ka faaloda himmoda ya ba mi do ande merta do
kawan kadi ɓe arta no gasa faɗɗi jango ma faɗɗi jango belle si arti ɗo harena ɗo ɓe woni a faami donc siɗa reedi ma a reeta ko hoorema reedi ko hoorema firtilla a faami min ko wullata min ɗum ala natta e ƴiyan taw min mi karɗino donc ɗum habbi andi kono mi akkayata lango e probléme ɗo a faami min ko mi inni mi dankikema ha hewtiɗo hande amali betege taw mi dankikema ɓa Allah on ɗamari famille yettito ko famille ma wona to c'est mieux e wondi ɗo ha komi wonma dépense ude anndu ɗon fof anga her sali komi wondi kon kadi oya nder ga ton fa on ɗon kam ɓa ayi Ni ɗum a taiso. min kadi noon ko ɓaɗa ɓaɗi ka ta seɗɗima seeɗa a faami de kono de no haani teɗɗinede kono mi ronki Jaka iɗaɗa taiso. waɗa doyi on Con. Malam nunggu. Koni hari. Bibi ama wala ma. Kini yari kono sama kamu. Bibi ko yaltuɗa ɗo hande. Iyo. Mi yari sama kala ɗum. Ɗum mi hettito min en yeeyi mi falani loota go. Yiɗo ngula mi haalantama hakkunde ngaaɓe. Sino saba? Golle ɗe. Saba rani. Mi yeeyi ɗon min yewti ɗo ha taw woni event wako. Kono noon gaɗanaki gite Woni ko. Mi waali kam mi waɗi ni mi maƴi ɗo woni 3 heures. Maintenant mi maƴi min yo mi nodde. Après gone jam dalle day mi ɗanaki. koyni sa noddi ɓe umaɗo a yewina a yawti. Mi calcule min e bon. Ɓay hutomdiraɓe ala hakkunde amen koko min yewti. Donc min tigi je vais gérer ça. Enfin, bébé ni ka wonɗa ɗo. Ɗum wonɗa faalede. Septekir ni kam jooɗi ɗo talanno ɓiɗɗo mi faala mi yiyaɗa heɓanilam ɓiɗɗo hara mi intira e mo baaɓe ngam Donc ɓiɗɗo gorko ɓurɗa faalede. sincèrement andi wano biro am jajanɗa no yittirimo oɗa kay no yittirimo on kotirawo amen o Ɗum ar tokoraɓe buyde. ɓe mari ko tokoraɓe ɗiɗo a yaali waɗa ko penda ñanome winata waɗa penda to soku fof ko Donc ɓiɗɗo tum falɗa ni. omi innitira baaɓe na Ɗum ɗo kadi Allah hokkay. Mais ɗi min dammaranma surprise. onde kolo kon mbi Yeera ɗo anniversaire ma o say ko ɗo ɗaɓi. Say ko ɗo ɗaɓi hitade ɗo anniversaire ma. Mais dammaranma surprise. Minata no way wa ɓiɗɗo. Minata ko ɓiɗɗo no ma no wayno ɓiɗɗo. Mais en tout cas koko weltotoɗa. awa addi j'ai appris Minute abbola. Abbolan taw par ce que mi lagandi a triche donc mi haɓɓa yite ma ɗenna. hande kadi ana addi hen e joué pay koy e saɗɗa yiɗi fijidaaru muy gooto ala ko piiji ko tawata mi wayri ayno O heƴi ɗum taw mi haɓɓa yite ma ɗen. Ala ɗon a triche alde. mi trisata sérieux oɗo nde allah no moƴƴina fi gorko e ɗo ɓingu welomo alan kadi ɗawela ɓingu o wari hilan hande kadi A sudi billahi mi sutaki an ko taw ɓitta fo ba. ok tan ma hay ɗo ɗo A sudi accu an kadi mi falaka koye surprise woyi ko jelni. billahi mi sutaki Ok c'est clair aw habbona. ayo hakkunde allah ɗa fawimi probléme komi anda Sikas dari Blanca. mi sutaki Surprise! Bebê, comigo. Ei!
Tokare. Ndong, in fi ino.